jam hiire mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowo Sare garti oɗo ñalawma hande talata hawri ko nogas jeegom lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi hawri kadi ko sappo e jeegom lewru korka addan ɗon habaruji mon e ɗemgal Pulaar titruji meɗen ɓurɗo mawni ko toon to États-Unis puɗɗorɗen Baltimore ƴeewen oɗo pont janɗo kadi oɗo sadio ni yimɓe jeegomo mbiya ko majjuɓe hawne ko maayi to New York kadi ono kanko Donald Trump ɗeɗe balɗe ɗiɗi ɓennuɗi ono tribunal gonɗo toon appel holko yamiri ko fati ko fonno yobde altini ɓennuɗo ko fati garanti a ƴeewen ko ala hen kadi holde ñawore makko ko fati oɗo suka debbo kasimo rokkiɗum holde jogori wadde habaruji men international puɗɗiɗen ko jokkodiral hakkude Israël États-Unis ɗum noon ɓuurenen ɓeydo wonde hakkude kamɓe Israël e kamɓe kadi États-Unis surtout ardiɓe ɓe kanko président Joe Biden e kanko Benjamin Netanyahu habaruji men international kadi ma jeeya toon to Europe ɗum noon ko toon to Russie ono kanko Vladimir Putin ene wayno hande mon continue wiide wonde ko ɓeɗo yanɓe toon ñande aljuma ɓenɗo taw mbari ken won 150 hawnaki kañumen koye men koɓe jokkodirɓe Ukraine habaruji men ɓurɗo mawnude kadi toon to Afrique ene wayno ko toon to Sénégal ɗum noon ñande dimanche ɓenɗo hono leydi Sénégal ɓe gooti wonde pour suɓade président kesso ɗum noon ko président mo ganduɗa hon mumeɗen yiyede toon to Sénégal famɗi duuɓi e kadi oɗo saa joni ko kadi ko neɗɗo hawnaki cuɓgol muɗum ma waylu gueɗe kewɗe toon to Sénégal e tunnade kadi programme uji kalteɗe toon habaruji men ma jaaton to Nigéria kadi ene wayno ko sukaɓe hewɓe rewɓe dahnoɓe goppitama noon anda hol détenu-ji holno ko waɗiɓe opede e holno ɓe goppira danoɓe ɓe ene wayno ko fawnoɓe mabɓe kalis ha kewɗe mbima joɓe sowona ɗum goppiraɓe ko wawi wonde foof ɓe gartirama e galleji mabɓe ɓeɗo sukaɓe rewɓe ko ɗum woni détuji men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en ngar habaruji goɗɗi so tawi Allah jaaɓi ko ɗum woni titre uji men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en gara détuji muɗum joni siftinɗon tan hande ko talata nogas jeegom lewru mars hawri kadi ko sappo e jeegom lewru korka ma en gara détuji joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowo Sare jaam hiire moon ɗum no wayno ko habaruji meɗen ɗeɗo balɗe ɗiɗi ɓennude d' abord ko fati en ko kewi hande hono toon to Baltimore e tugnade kadi habaruji gummoriɗi toon pont goto ko pont mawɗo kadi ko pont biyeteɗo Scott Key Bridge ɗum kanko hoore makko saame ndiyam caggal nde bateau mawɗo nde ganduɗa bateau ɗo bannoɗo contenaire uji yane goto koyɗe makko ci e ɓeɗon yimɓe jeeto liggoto hen ɗiɗo kam ko en jiitama mbawi dendede ko noon waɗo sajun ha e jamma he kamɓe yimɓe ko wayno pompier ko wayno mbi wonde koɓe donki yitude yimɓe jeegom heddiɓe ɗum noon ne wayno ɓe dartini yiilade oɗo saha joni sibabu no ɓuuɓol ngol no wawi wonde sibabu kadi hendu no wayi hewde ɗum noon ɓe mbi ko 6 heures subaka ɓe puɗɗito wawi wonde ko oɗo pont kadi hadde bateau yettade yande ɗum ɗon hono bateau kañum hoore mum wawino neddude signal uji pour wonde ko kala yimɓe wonɓe e pont ɓe yo goɗɗitu par ce que bateau mabɓe ko ɓe ɗon kuɓe contrôle ɗum koko yanata hen hadde bateau yande hen kam hono kamɓe dadiɓe no wayno banggueji ɗiɗi pont o foof kala autoji walla kala yimɓe yahannoɓe hen ɓe kadi ɗumen yettade pont ɗum woni donc yimɓe ala mayɓe kam ko sibabu nde pont o yande muɗum ɓe jeegomo ronkaɓe yitede ɓe ene wayno ko hen ɗiɗo jeeya ko toon to Guatemala ɗum noon ko wawi won fof ene wayno ko ɓe ɗaminaki yitude ɓeɗo no guura donc e tugnade kadi sénateur jeeyaɗo toon hono biyeteɗo Chris Van Hollen o wi wonde ene wayno ko matuɗo oɗo pont nanggata ko temps juɗɗo e kadi ko kalis kewɗo jogori wonde donc siftinton tan oɗo pont rewi koye maayo mawgo e nder less pont o kadi bateauji mawɗi hen nde wonno surtout bateauji baɗɗi contenaire uji pour yaade gueji ummade maayo welgo donc cour d'appel gonɗo toon to New York ene wayno ko a wawi altini ñawre wi wonde hono kanko président Donald Trump walla ancien président Donald Trump ene wayno 194 ujunere 194 million ɗi weno yo yob ko adi altini ene wayno ɓe gusti ɗum oɗo saha joni gusti ɗum ko pour garantie ko yoɓata toon yo oɗo saha joni ko 175 million ɗum noon firtani ko yoɓata oɗo kalis kono en wayno ko garantie en wayno 175 million ɗi ko ɗum oto foti addude ɗum noon ko ɗo e balɗe sappo kamɓe cour d'appel ɓe mbimo pour beele ɗum ɗon kam ne haɗa galleji makko walla jawdi makko ndi jogui heɓtede ɗum noon e wayno ko firtani wonde ko 194 million ɗi o yoɓata so tawi
appel mo waɗi oɗo sadio to cour d'appel so tawi ɗum marchani ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko procureur mo New York ko hono Letitia James e wayno o sadio omo jogui kankone balɗe sappo pour wonde so tawi Donald Trump addi ɗum ɗon addi 195 million ɗi comme garantie ne wayno donc o nanga oɗon kaali so addani noon e wayno ɗo e balɗe sappo kamɓe procureur uji toon to New York puɗɗi nangude won kaake wonɗe e Donald Trump joyi donc hande e wayno ko kanko Donald Trump kadi ñawore makko toon ko fate oɗo kalisa mo rokkuno oɗo suka debbo e surtout yenna kadi ko haala paskuto e muɗum ko mbiyata hashmani ene wayno ko ɗeɗo ñawore kadi ene wayno ko kanko juge o salima a dirtinde ɗeɗo ñawore donc ɗo e ñande 15 lewru avril ko ñande hen ñawore nde fuɗɗoto ɗum noon kadi ene wayno ko kanko Donald Trump kadi o rokkama ñawore wonde kadi ummima toon to kanko oɗo juge gonɗo toon to New York wonde waɗe makko wiyete gagoto gag noon firti wonde ko won haaluji kanko Donald Trump haalanno surtout yen ƴettade oɗo debbo ƴettade kadi juge uji ƴettade ko fate procureur uji ko fate ndeɗo ñawore ɗum noon il faut ko ɗum ɗon darto donc ne wayno ko wawi wonde fof ene wayno ko ñawore nde waɗata ñande 15 lewru avril habaruji men international puɗɗoɗen ko toon to Sénégal ene wayno ko ñande dimanche ɓenɗo hawri ko 24 lewru mars hono kamɓe leydi Sénégal donc yimɓe jeeyaɓe Sénégal ɗum noon wonɓe toon e leydi Sénégal e wonɓe caggal leydi ɓe mbawi yaade wotoyde ɗum noon wotoɗe ene wayno ko ɓurno hen andede hono kanko biyeteɗo Amadou Ba gonnoɗo ministre premier ministre kanko kadi lundiɗo biyeteɗo Bassirou Diomaye Faye ɗum noon ne wayno e nder kawisi mawɗo hono kanko Bassirou Diomaye Faye ene wayno ko kanko heeɓi victoire o ene wayno hande ɓe goni ko kontude résultat ji kono ene wayno kam woteji ɗi kaali koye premier tour noon siftinɗon toon to Sénégal il faut ko goto e candidat ji daña kene ɓuura 50%. ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗum ngol ɗo woni lawol gadnol Sénégal ne daña président mo ganduɗa en duuɓi mo wayni famɗude ene wayno ko ñande victoire makko nde ñande altinde kadi ko ñanden kanko hoore makko dañi manditare makko pour hebdemo 49 hitande ɗum noon ko ene wayno ko président ɓurɗo wonde cukalel e nder histoire Sénégal e nder kadi ko kaldi ko mandat mabɓe o en ko holko waɗi ɓe gagnade ko hawnaki kamɓe jeunesse Sénégal walla cukaku Sénégal to wawi wonde foof ɓe koɓe yiɗɓe hankkadi sertude no gouvernement wayanno ni ɗum noon surtout kadi e won gueɗe kewɗe pelleteɗe e oɗo saha joni to laamu gonnongo toon to laamu Macky Sall noon ko guila ko sakkiti ko en yimɓe nangaɓe toon ha e guila seppoji ɗi e guila kanko hoore makko kanko Macky Sall kadi affaire e caɗele mbaɗi sibabunde tumede momo yiiɗi wadde 3e mandat ko wawi wonde fof kadi ko ɓeydi caɗele ɗe kadi ko dumuno ɓenɗo dirtinde woteji ɗi en ponnoɗe wadde guila mois de février o dirtini ɗum ko ha finalement addi seppoji ha addi kadi lurodira hakkude makko e conseil constitution ko wawi wonde fof no hono kanko Diomaye Faye o ene wayno ko kanko ɓuuri kam oɗo saha joni ko kanko wiya wonde ko kanko gagni e kadi hono kanko Amadou Ba ancien premier ministre kañum hoore mum wawi noddudemo yettimo kadi wi jaaɓi wonde oɗo saha joni hawama ko andaka taw hol façon gouvernement mo jogori wadde kanko Bassirou Diomaye Faye ko nani tuma kam ko wawi wadde fof ene wayno ko ponnoɗo wonde candidat o kadi ko biyeteɗo oɗo saha joni kanko e muɗum ko goto mon Ousmane Sonko ene wayno hawnaki hoore kañum hoore mum maaje e wajoroɓe mo e walloɓe mo kadi hol gouvernement mo jogori wadde toon to Sénégal mbawi gartu jaññeɗen e kanko biographie makko kanko Bassirou Diomaye Faye e nder balɗe garoje ɗe kono noon tan ko ɓuuri raɓɓide tan o yarata ko duuɓi nogas e o yarata ko duuɓi 49 o jeeya kadi ko toon to wuuro wiyetego Jagañaw kadi ene wayno ko oɗo saha joni kanko hoore makko ko janggoɗo ko inspecteur des impôts wonno ɗum noon kadi ko cokaɗo o yalti kaso tan ko ma won joni jonte ɗiɗi tongnade kadi habaruji gomri toon habaruji men international hande toon to Russie hono kanko Vladimir Putin omon continue hande omo haala wonde attaque bannoɗo ñande aljuma ɓenɗo ɗum noon ko ene wayno ko waɗboniyankoɓe nayo garin toon mbawi kadi yantodirde yimɓe woɗɓe mbawi ken won 139 neɗɗo ɗum noon e wayno no wiide ni o wi ko ɓeɗon ko yimɓe islamiyankoɓe jeeyaɓe toon to Tajikistan kono mo andi ɓeɗon yimɓe kadi nde ɓe mbaɗi bonne maɓe gasni ɓe gonno koye dogde ɓe gonno koye fatu toon to Ukraine e nder haalluji makko ɗo haali o wi wonde pourquoi ɓe jaaha Ukraine holmoɓe jokkodir toon ɗum noon ne wawi ko wawi wonde fof hay sinde ko ISIS ka ɗum noon ko ISIS gonɗo toon to Afghanistan
taw hay sindo kañum hoore mum haali wi wonde ko kañum woni responsable en wayno kanko Vladimir Putin mono continue hande mo joofo Ukraine pour wiide wonde Ukraine ne jeeya e fewjuɓe ɗum noon leydi Ukraine ardiɓe ɗum e kadi hohoɓe wonde toon goto men kañumen fof mbi wonde ɗum ɗon wawa wonde wona ko fenade ko wawi wonde woni kanko Vladimir Putin ɗeɗo balɗe ɗiɗi ɓennude tugui tan aljuma ha oɗo ñalawma hande ne wayni ko mon continue werlade missilaji toon to guure mawɗe gonɗo toon to Ukraine surtout wuuro wiyetengo Kiev toon to Angleterre suudu ñawore muɗum hande hono kanko Julian Assange ene wayno Julian Assange guila hitande ujunnaji ɗi 19 ko jiileteɗo to Amérique ni ɗi nanggudemo ko takka wiya wonde ko ene wayno o sosi compagnie goto ne wiye Wikileaks ene wayno ko kañum hoore mum yaltinino habaruji kewɗi surtout henno ko secret ji pour gouvernement ɗinon secret ji jeeyano hono kamɓe militaire uji Amérique crime aji ɓe mbaɗi surtout ene toon to guerre toɓe gonno toon to Irak ɗum noon ne wayno ko hunde nde ganduɗa guila hitande ujunnaji ɗiɗi e 19 kanko mon yiile kadi on woni to Angleterre Amérique namdino ko yo artira toon to Amérique pour o ñaawe so ñaawama mo foti sokede ko hedde gurdam makko kono ene wayno hande Grande Bretagne ñawoɓe tooɓe wonde toon mbi wonde ko en jiiɗi ko hebde garantie gummiɗo to Amérique wonde so tawi kanko hoore makko ali ka kanko Julian Assange est ce que o jogorani warede noɓe mbiri ni kamɓe ɓeɗo ñaawi so tawi ɓe keɓani oɗon garantie kamɓe ne ɓe mbawata yamirde hono kanko Julian Assange yo artir ga to Amérique habaruji men international habaruji jokkodiral gongal hakkude États-Unis e Israël ene wayno ko uurenen ɓeydo ñande fof mawnude ɗum noon ko caggal kadi nde résolution yamirore waɗani ñaawa toon to Nations Unies ñaawa ɗum noon waɗa ko ñande altine ɓen ɗo honno kanko Linda Thomas ene wayno ko joɗaniɗo États-Unis toon to Nations Unies o kanko hoore makko o jaɓani vodde o votani o waɗani veto ɗum noon firti wonde ko so tawi o waɗani veto so tawi goto e kamɓe membre uji permanent sécurité conseil de sécurité ɓe mbaɗani ɓe cuutani juuɗe maɓe mbaɗi veto firtiwal ko kala ko feere ƴeftade feere nde ma ɓennu oɗo saaha joni ne wayno ko kamɓe Israël ɗum woni ɓe mettini hen no fewi mbi wonde ko e nder histoire Amérique e Israël ko ɗum woni la première fois joni Amérique ne janfoɓe ɗum noon janfiriɓe wonde wi wonde ko sibabude non seulement waɗani veto mais aussi salima tawede wotde oɗo saaha joni kamɓe Amérique surtout kanko Linda Thomas e kanko kadi Jean Corby yimɓe wonɓe toon wajotoɓe toon to affaire étrangère e toon to Maison Blanche ɓe mbi wonde ko ndeɗo yamirore wona yamirode joguinde doole noon ala konde wawi forsude kono noon e wayno tugnade kadi joɗaniɗo toon to Nations Unies taw ko Chine e yimɓe hewɓe kadi taw ko haraleɓe toon to Nations Unies ɓe mbi wonde ko résolution ngaji baɗɗeteɗi toon to Nations Unies ko résolution ngaji ko loi ji international donc koɗi mbi foof langage ko haali foof e ɗum ko foti respectede ko wawi wonde fof woni kamɓe Israël ɓe mbi ɓe ɗoftata ko ndeɗon yamirore noon ko firti ko wonde ko yo cessez-le feu watta toon ɗum noon yo pertilaji ene wayno ko yo pertilaji deƴƴini toon to Gaza ene wayno ko kamɓe Israël ɓe mbi ɓe ɗoftata ko ɗum ɗon donc ɓe continue attaque mabɓe hay oɗon ñalawma hannde ko wawi wonde fof ene wayno États-Unis ene ɗaɓɓuno yimɓe mabɓe kamɓe Israël yo gar toon to Maison Blanche ɗum noon ko hakkude samedi e altine kono e wayno ko caggal nde résolution ƴefta toon to Nations Unies kanko Benjamin Netanyahu o mettini o wi wonde ko yimɓe makko kayiti arde toon to Israël non kayiti arde toon to Washington wawi wonde fof ene wayno ko urde nde ne ɓeydo ɗuminde kamɓe États-Unis oɗo saaha joni ko ɓurni luural hakkude mabɓe ko kamɓe Israël surtout henna feere nde ɓe jogui oɗo saaha joni ñanoyde toon to Rafa otoɓe mbaɗa ɗum e ɗiɗi ɓenguel kadi ene wayno ko yooɓe jamiri ko wiyete balle naata toon to Gaza pour yimɓeɓe ko fate ñamde ko fate safruji surtout henna beele mbawa hebde mbawa kadi kamɓe Israël noɓe attaquirta ni surtout won nokkuji ko wayno cafroɗe ko wayno kadi ɗo réfugié ji gonɗi ɓe mbawa rende civil en ɗum noon ko luural mawgal woni hakkude mabɓe kamɓe États-Unis e Israël e ñande fof kadi nene ɓeydo ɓuure nde nene ɓeydo mawnude ɗum noon e tugnade kadi haralaɓe ko fate politique mbi wonde ɗum ɗo fof ko hawnaki ko résultat woteji primaire bannoɗi lebbi ɓennuɗe surtout henna toon to Michigan toon to Minnesota e toon kadi to guure goɗɗe ɗe ganduɗa dental julɓe walla dental arabeɓe origine mum taw ko toon Moyen-Orient
mbawi woode kañum hoore mum ne mbiya o gondani makko kanko président Joe Biden. Donc wayno ko tactique ɓe goni koye waylude oɗo saha joni holno ɓe mbawata wawde de support moɓe jogani Israël, surtout kadi ɓe mbawa weltude ɓeɗo yimɓe beele woteji mabɓe garoji e mois de novembre ene mbawa walludemo kanko président Joe Biden. haade habaruji men international toon to Nigéria ene wayno ko ñande 7 lewru mars hono ken wona temen tati suka taw ko wonɓe école aji tokosi nangganoma toon ene wayno ko daha danoɗo men ko yimɓe arnoɓe oɗon école ene jogui pételaji ene wayno oɗo ñalawma hannde walla ñalawma hanki kamɓe sukaɓe foof ɓe goppitama ɗum noon ene wayno ko nangunoɓe ɓe mbino wonde ko goppataɓe illa jowɓa kalis kewɗo andaka noon holko woni desuji holno ɓe goppira oɗo saha joni kono ene wayno ko gouverneur mo région biyeteɗo Kaduna ta biyeteɗo Kaduna biyeteɗo Uba sani o wi wonde ko e nder télévision ko haali o wi wonde ko kamɓe foof ene wayno ɓe goppama o wi wonde ene wayno ko oɗo saha joni mo welti kadi mo welti kamɓe famille aji ɗi fof ɓe belti wonde sukaɓeɓe kañumen koye men keftama e juuɗe ɓeɗo wat boniyankoɓe. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko fati korka en wayno ko ñalawma janggo woni ko alarba wonande kejjari foti dartade ko 6h16 woni kejjari foti dartade hande siftindon salatu juulete ko 6h40 ɗum noon kumtari ñande ñalawma alarba ko 7h57 nden poɗɗon humtade ñande ñalawma alhamis ene wayno ko kumtari foti dartade ko 6h14 poɗɗon dartinde kejjari donc kumtari ñande alarba ñande alhamis wonata ko 7h58. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi habaruji min jogon noon hannde e ɗemgal Pulaar siftinnoon tan hannde ko talata hawri ko 26 lewru mars ɗum noon hawri kadi ko 16 lewru korka yen mbaale jaam on jarama ha janggo kadi so Allah jaaɓi.